Assalamu alaikum. Barkan belor ki fota ha taskaram sudu dada dum asawere hande ma banno wowa min Aishatu Abubakar jabaton hande taskaram tawleru sudu dada don larta on hado ko larani gendam ummatore no foti hande bo min horan hakkilo on hado ko larani soinde ko huwa dum dereke en min habdata be mai ngam taskutugo taskaram mai hande mi surgani mon dereke jo wato Yusuf Ishaq Buba to a tabama ha taskaram sudu dada to mi jabi Aisha to larobe amin sai mi wiya wo ine jonde on lana no taskaram mai doggirta to a jabbama ko duda taskaram sudu dada to mi jabi to noyi sare noyi fiya fita no habdugo alhamdulillah jam ko dum to Yusuf arani arti anani en yetti larobe men en wolan on hado ko larani soinde ko huwa dum dereke en min habdata be mai himbe do wolwa hado dereke en wato himbe do woya do dereke en lesdi Nigeria wala ko be huwata ko a wiyata hado ko larani do man to lalle a waddi hala on mauka hande den bo ngam yugo jonta no lesdi Nigeria woniri yimbe don wada bojji fere arande to a laari ha linyol ha biditol be ngadino be tawi bana ander wato kashi temere cappande jeedidi e gelle fu be ngala ko be ko anden bo laati don derke nder lesdi Nigeria to lalle soinde ko huwe to don nder lesdi dole a tawan irim fitinaji fere tamma wurtago nder lesdi ba misalu jonta derkem to do jodi be wala ko huwa a yiyan be wada ko numugo kuje de kanai amma to derkejo o don mari ko huwa o wala wakkati ko jodoto o suklima o sukli o wala wakkati o jodoto numa hunde de hanai mo wata ko numi pat hunde bonde ko wallata mu hayeso den a tawa jotta jamanu jonta to goddo do jodi wala ko numa to deiti sai ya ko numata mai pat forotira hunde de hanai misalu jonta no guike ngartinde lesdi ko der duniyaaru pat derke hangoni pada tawa guike fere don wobbe modan wobbe jaray wobbe fodan e ko nandi be non ngam may no kuje may woniri jonta do to nan gomnati dari derke may be dari be numi ko warta yeso be balli ko e mabbe wala lawol imbe tokkata ngam yugoni ko huwedo mabbitama nder lesdi den bo misalu jonta yi gomnati no be darari den bo aniyaji don duddi be mi be don daro ngam yugo be tefini derkem ko kuwata to mi do yi'a lalle to be darake be dede aniya be kosiro alkawalje be kosani ummatoje daga arande lalle wadda jahal yeso wadda bo ko huwe nder derkem lesdi yaha yeso duniyaaru ma no foti ngam yimbe mbawi go derken goni mawbe jango to ngam may mi do yi'a lalle to gomnati may darake alkawal be kosi to be cikini lesdi canjoto to emol amin didabrani hado ko en wolwata dum so nde ko huwe dum dereke en min woyata jotta halarugo ma ko huwe don on dereke en on sali ko huwana ma bo noy on alari jahargal man to a waddi jamol salo ko huwa kam mi do yi'a ba hebay ko huwa on watta salo anya ngam mi andi hande a ittata kugal a hokka goddo o huwa o salo kugal mai seyde to kugal mai ngal woda accuma jamanu men jonta no warti derkejo to o yi cede nastay o nafa ngenda makko o huwa kugal ngal be kokkimo fu jonta to a laari nder lesdi malla nder duniyaaru no foti jonta kuude kam do duudi amma derke en mai wobbe be ngaatayde nder bernde mabbe kuude do fudda daga wuro ha a woni nde mi mawri nder wuro be dañi am nder wuro do mi ummake dume be dume hani mi wada dume on bo mi waddata cede nder wuro do nayi daga do a fudda sana'a ma pamare no ngel famdiri pat kangel mangel bamtete misalu hande a mawni nder wuro lalle wuro amen do kawye no min gadata jonta go a tawa bikkoy to ummake be pe'a karenzi be puddira sana'a wobbe soran petrol nebban petrol be pudda sana'a wobbe bo mabbita iri caago e pamare ngada sana'a wobbe bo pudda iri ya hosa lesdi be andi jaarenti ha mayo ngada wada sana'a wobbe bo daro kambe to an amari haaje ko a be jaabe ko samma kaza be nyibam mabbe ngada patbe kitoto be tenobe fudon tenobe don a ummoto der wuro a tawa kafinta en don kewi der wuro a foti a yara hoore mabbe ko tunuma kugal sana'a jungo ha woni pat wodi nafuuda wodi nafu
a naftirto be sana'a ɗo a ñaama a naftirto be sana'a ɗo ngam a walla woɓɓe a naftirto be sana'a ɗo ngam a ñiɓana hoore ma nden bo a walla ngendam ma ha yeeso amma no waɗi derken nastinta koye maɓɓe koye fu sey wiya min mi yiɗi mi mawna na mi ɓuri sembe ma mi yiɗi mi mawna min ma mi huwa gomnati yoɓa mbiya no ɓe yoɓirta goɗɗo kasajo to an a fotai a daro a yaha a huwa a heɓa sey a reni gomnati bo feere magga nga fotai nga wanna yimɓe ko ɗume fotai ko gomnati ko wima wanna yimɓe ko moye fu waɗata ɗo kam nanu tan a de'ita amma waɗata ngam ɗume ngam jotta misalu gomnati ɓe anda ko woɓɓe feere gontiri nde kawye ɓe kawyego ko ɓe mari ardiɓe go daraki ɓe ɗo kajana wuro ɓe kajanta leñol ɓe kajanta talaka en no ka warata ngam may derke en ay ɓe ɗo dow maɓɓe gomnati ay ɓe ɗon dow maɓɓe amma bamin to a ƴamiyam dedei andal am hami yiyata aybe may ɗum ɗo dow derke en ma ɓuri ɗuɗugo ngam hande ko da mi jangayi ɗuɓɓe jangayi ɓe ɗo mari ko ɓe huwata woɓɓe ɗo dilla les e yaasi ɓe jaha ɓe tefa ɓe gadda woɓɓe ɗo ndema ɓe gadda woɓɓe ɗon dura pat ɓe gadda ngam ɓe nafa koye maɓɓe jonta kuuɗe sana'a ɗuuɗi heewi je jungo woodi sana'aji a nastata a waɗa na wai se to a majjini ceede hidde ko a heɓa woodi bo sana'a feere a fotai a nasta a waɗa ngam se to a majjini hidde ko a heɓa sana'a ɗo amma to en marayi je majjinta heɓa en keɓa sana'a ko hokkata en ɗume haɗata en naftorago sana'a je en majjinta en kuwa ngam ma kanjum woni andal andal irin laabi toy ndemri to a yi babal ni ande a wari a wurtini babal o a remai lalle babal o babal baba ma ko mama ma ko bappa ma kawma feere ɗo babal feere ko je leñol mon feere a torake ɓe kokkete ngam ɗume ngam ko a tammata remugoro wuro may be lesdi fu botorto be babal ma a yi ɗo a mari ko a huwa ɗiɗi hande ñiɓalu ko moye fu mo ummi fu ñiɓa saare makko ittugo jarendi ha mayo a juuga a wara sorna goɗɗo seɗɗa seɗɗa o yaha o ñiɓa ɗo fu sana'a tati misalu jonta no yimɓe gonirɗo a tawan tela Allah reni an ɗo a wawi kugal yimɓe ɗon mane nder wuro lalle mi yiɗi haala ma a welnanamo honduko a mantamo mi yiɗi haala ma mi yiɗi ɓa a wallam heɓa mi ekkita kugal less ma min ma heɓa mi laato bana ma haala a wimo ɗo hoseten to hoosima bo ɗume a heɓata an on botori ɗum ñandi a sendiri be makko a mari sana'a jungo ha a woni pat a huway ngam may laabi ɗon ɗuuɗi yimɓe tokkata ngam ɗume ngam ɓe botoro ɓe nafa ngendam maɓɓe ɓe balla saare maɓɓe ɓe balla wato gomnati maɓɓe ha ɓe lesdi no foti to Allah wawni nden fayin to a laari heedi gomnati ɓe ɗo gaɗa alkaweji hande min kuway kaza min gaɗa kaza min gannete kaza min gannete amma wakkati to wari sey yacciru hay ñasiwtare ɗum wakkatire seɗɗa en lora en jokka en darini to laaroɓe amin hamin ñasiwtare ɗum wakkatire seɗɗa min jokka ha min darini Mata suna taka rawa a Najeriya, saboda haka ana kira ga mata da su sanya 'ya'yansu a makaranta domin samun ilimi mai inganci, don kuwa da bazarsu ake taka rawa. Duk wani abu sai kaga kai son fa da kake masa da kusanci na naka ne kai kadai. Muna mantawa da wani abu. Tarbiyyar nan aka baka, za ka rayu da ɗan, zai koma hannun wani ya rayu baka da rai. Shine ina kira da babban murya kowa ya zaman lafiya da dan uwan shi, Allah kuma ya taimake mu a yi zaman lafiya din a ko ina. Da kuma university 5 na yara ana a 7 ma na yi, domin by coincidence na fara Maiduguri na gama, na zo university na fara na gama, na fara PhD aka ce ɗayan supervisor na yana Zaria, na je na wata 3 na je na karɓo hand of geometer na ɗauko na zo da shi garin nan, subject ina na dealing da mata ne. Sai ku kasance da mata iyayen hikima a TV Goto tare da Laura Ahmad.
warti diga siwtare ɗum min yehi je wakkatire seɗɗa nangiɓe amin jottani on ɗo wondi be taskaram suudade on diga suudu to wiya gotel yola min ɗo wolwa on bo ha dow ko larani soyde ko huwa ɗum dereke en min habdata be man to Yusuf Bako en dillani en ɗo wolwa ha dow alkaweje ɗum gomnati hosinta ummatore to lalle ha dow jotta misali gomnati to wi huway ɓe kuway ɓe poti e maɓɓita laabi sanaji feere feere erimje juuɗe may on gara on gadda inde mon a wadda ɗereji to a wala ɗereji ma ɓe wima waro a winda inde ma to a woni no inde baba ma no inde dada ma ɗume wonno kugal ma duuɓi noy a mari to a daña to a woni be jonde jonta a heɗo fu wallay to a wari ɓe kawtuma be goɗɗo ɓe ko yimɓe ɓe gara ɓe jangina on ekkito on mbawa no ɓe balleta ɓe itta ceede ko seɗɗa ɓe balla ɓe mbiya nda ɗo yo a heɓa ko a fuɗɗiri sana misalu hande a ekkiti kugal ñotugo to ɓe ekkitinima kugal ñotugo timmi ɓe itta ɓe kokkuma keke ñotugo ɓe kokkuma seede ɗo bo ɗe kokkatama ɗo ngam a ya ko a heɓa janareto ha babal a huwata a jaɓa suudu haya a yoɓa a heɓa ni ko a fuɗɗirta ɓe wi nani ma yaɓugo mbeɗu ɓeddugo darde a heɓa ko a fuɗɗirta seɗɗa to a fuɗɗiri seɗɗa ɗo lalle hande ɓe jango an fu ñande feere a hoosay woɓɓe ɗo huwa les ma kamɓe ma ɓe mawna ha ɓe ekkitina woɓɓe les maɓɓe a yi ko ɗume fu ɗon laya mbiya baygoje ɗon laya a yi jahal yeeso wari saka mum ngam may miɗo yiya derke em hani numa boɗɗum dayna ko moe fu tawata hoore makko o mayso dow gomnati hani kanko fu o ɓedda turago to oɗo forsa mi waɗay ɗo ha ñande feere o yettoto ha risque mako may woni to kanjum on mi yiyata nafata lesdi nde bo nafata ummatoje ko toye goni saka derke en to a jarama ko ɗuɗam ɗume a wiyata ha dow balla ko gomnati wi waddan gam ustugo soyde ko huwa ha dereke en to nayi ɗo yiɗi yadugo be dede jawabu seɗɗa komi hokkima ha ɓawo arande lalle gomnati jonta ɓe ummake be aneyaji en andi daga wakkati ɓe ɗon tefa korwal ɓe bindi ɗereji ɓe mbiyata wayi aniyaji maɓɓe ko ɓe tammata wannugo ummatoje to ɓe keɓi laamu go'o ɓe mbi ɓe kosa derke'en kuuɗe kala hitande fu woodi limgal ɓe kokkuno ɓe tamma hosugo ko ɓe hosata kala hitande fu to nayi jotta kam hitande feere ka salake ɓeɗo sugli wo'unu ɗo haɓɓuɗo fistuɗo nde salake jonta bo e ɗo ɗiɗaɓre goo ma nde ɗon ni nde ɗo yaha ha en giya tataɓre ha nayaɓre go'o jonta to a laari woodi ko ɓe gurtini e mbiyata irim a laabi internet way ngam wallutugo ummatoje keɓa ko kuy ba yimɓe ujuneje temeɗe joyi ɓe tammata wallugo lalle yimɓe ɗuɓɓe gaɗi registre nassini inɗe maɓɓe nder jotta ɓe ɗon ndeni ngam to wurtake ko moe fu yiya heɓina heɓayi to ɗo min ha am gomnati wi wallay amma to a fi lissafi fa derke'en ɗo na ko moe fu jangi no haala ɓe jangayi to wi o huuda ɓe jangi to a laari bo janguɓe ɗo reta pat ɓe ɗo mari ko ɓe ɗo huwa jonta amma ɓe yiɗi ɓe canja ɓe yaha yeeso to ono ya yeeso minon ɓe marano kam min waɗanoy ngam may babal ɗon hani gomnati to waɗay hunde ɓe tokka laabi kanuɗi ɓe gaɗita hunde kala marɗo wona ha woni mo maray bo tefa yeeso ko bo marɗo ma to o tefi haaje yeeso o heɓa yeeso ma goɗɗo bo wara nassa ha o wonno a yi ɗo fu ɗusti misalu hande ɓe warino ɓe wi ɓe hosay rentoɓe malla taritoɓe ko police ujune 10 amma noye tefi ujune temeɗe gelle kamɓe tefi ɓe ngari ha ɓe keɓi ma million ni ma ha dow jotta ɓe ngari ɓe ɗusti ɓe garti temeɗe gelle jotta fay ɓe ɗon kadda ɗustugo fay ha ɓe keɓa 10 ɗo jonta koye woɓɓe ko moye fu ɓernde ɗo ta'i aɗo reeni bana jonta kam hanka a nasti lasde da fowru ambe fowruta ko ndu jaaloma ko bo a jaalo ndu komo fu jotta ɗo hultori sey do'a Allah waɗa miɗon nder to no waɗi amma to kuuɗe may noy to ɗe ɗon no ɗuuɗi bana ni feere bana ni a yiya derke'en ɓe pat ɓe korata hakkilo maɓɓe a gomnati to a laari ma jotta yimɓe sana'a en yimɓe gaɗoɓe sana'a ɓe falaki ɓe gomnati ko waɗi sana'a jungo maɓɓe ɗo ɓurni ɓe ko ɓe ndenata ha lewru ngam ha sana'a foti hande nyalomare go'o
a hawta million amma a wi a rena sallari lewru feere to ndu wari ma a kila heɓataɗe taw si a rena ko balɗe seɗɗa to ɓeddake ko a majjinta may ɓuray ko a heɓata ɗuɗugo to ngam ma yi sana'a no gomnati jonta yiɗi waɗa ɓe gadda sana'aji juuɗe ɗo ɗum boɗɗum wallay ɗustay soyde kuuɗe hokkay bo derken ko kuwa ɗustay bo irin fitinaji yiɓe gidata ɗo be ɗo hande be jango ngam ɗume ngam to goɗɗo ko o mari ko o huwata o numata ñiddu ɗum to o mari ko o huwata o wala wakkati to o mari ko o huwata nde o jooɗi pat ko o numay dow kuugal makko on na way ko safamo o numata ba jonta misalu ande ɓe kosi derke oɗo soja oɗo police oɗo o huwana kaza nde o mari wakkati hoore makko nde o jooɗi pat suno makko fu o tefa no waddita jonde jam o wadda kahal jahal yeeso yowwa kanjum o habdata waddugo saka maɓɓe to na a yi lalle to ɓe darake be alkaweje ɓe koosi ɗo jahal yeeso waray derken nanay belɗum saaro en ɓikkoye nanay belɗum ardiɓe lesdi may no foti nana belɗum lesdi may nanay belɗum duniyaru fu nanay belɗum ngam ɗume ngam ko an a ardiɗo lesdi to a cikini alkaweji a hoosi ɗo waɗa yimɓe ko toye a woni ko a wala ɓe waɗa ko numtugo ma be ko a waɗi ngam ɗume ngam kuuɗe ɗe a huwi to na kamɓe tan gomnati ba miɗo horana bojji may fayin ha marɓe jawle ɓe daro ngam maɓɓutugo irin kuɓɓille malla irin compagnie ji feere marɓe yaake ngam pat walla gomnati heɓa ɗustanaɓe dongal ngam to pat wi yowana gomnati fota sikina accuma marɓe jawle na ayi an to ñande a wala sembe a talakajo ko a wi a waɗa a wala sembe no a waɗita amma noyi to marɗo yiɗa wallugo a maɓɓiti compagnie ji ma hande a hoosi noga sappo capanɗe joyi ɗo huwaɗo a maɓɓitiyani oɗo maɓɓitiyani ko on killito ton kawti on tawa on keɓi ba ujuneje a yiɗo a ɗustini gomnati dongal a heɓi lalle bo nden kuugal maɗa bo yeeso ngal fa'ata na way ɓawo a loroto ba ngam Allah waɗu barka nde weeti fu ɗo ɗon titi to kanjum on jotta komi wiyata ha ɗo dede aniya gomnati mari en mbiya Allah tabbutunu ta en puɗɗa wigo way a yimɓe ɗo ndeniɓe Allah tabbutunu ngam ɗume goɗɗo ko nde to aɗa tokki be do'a a wi Allah waɗu Allah tabbutunu ɗo Allah ma tabbitina amma noy to a joɗake hande aɗo huɗa waɗata ɓe wonnu tan waɗata lanore mai tammi tokkugo ɓe toski bo an fu a toski nde bo wonnugo saɗa e mbiya wo'unugo fa wonnugo ko hunde minti goo a wonnay amma a hosay duuɓi temeɗe a wo'inta to hayña siwtare fayin ha nder taskaram ma en lora to laroɓe amin ha min ñami ñaradi yam min lora ha nder taskaram ma From the glitch to laroɓe amin min warti diga siwtare ɗum min yehi je wakkatire seɗɗa ta yejjite bo on ɗo laara taskaram ɗo be nanta Yusuf Ishaq Buba to bako en dillani en ɗo wolo ha dow ko larani e botirgo ma bo aɗa yonitira ha dow marɓe jawle dow ɓe wallita gomnati ngam wo'ungo lesdi men non fakat nden bo kamɓe to ɓe darake ɓe balli hakke may bo hoti bana kuwo ha gomnati daga hukuma pamara yotti jiha ha dilli moggal lesdi ngam hande gomnati moggal lesdi wara be aniya min kosa yimɓe kaza nder kuuɗe amma noyi to ɗum warti jiha ko ɗum warti kuma pamara komo fu sey ɓinguel bappa ɓinguel kawo ɓinguel anti ɓinguel mo leñol
nden bo leñol ɗo bo alhaali bo ɓe mari ko ɓe huwata woodi ko ɓe huwayno on o yiɗi ba ɓe accaɓe woni ɗo ngam ɓe hota dow mo a accintaɓe woni ngam may kala ko ay goɗɗo ñaami fu geɗal makko ngam may dabare gomnati ɗo kam komi wiyata aniyaji maɓɓe ɗo ɗi boɗɗi ɓe mari aniya ɓe gaɗay nden bo minon derke en ko derke en jonta ko moye fu ɗo reeni ɗon toro Allah tabbutuno Allah bo hollu en ngam ɓe fuɗɗi ko moye fu bo ɗo yiya to banima tokki ha nder duuɓi ɗin laamu maɓɓe may ni lalle ɗustay soyde ko huwa ɗuɗɗum nder lesdi wadday bo jahal yeeso nder lesdi to de a wolwi ha dow ko larani marɓe yaake walla fulɓe wiyata to a laari ko goɗɗo waɗi boɗɗum se an bo a haaja waɗa dow ko larani mo mari saare ɗum ayna gomnati on walli mo ko hunde feere ɗo o laari on o mari haaje ummatore botira be mako waɗi on o mahi saare ɗo ngam o wara o vallita ummatore no foti bo ɗuɗi heewi oɗo mari ko huwa ɗuɗɗum to Allah leli waɗani ɓe en wolwi dow maɓɓe ɓe nani ɓe wadda balla to ha larugo ma Yusuf Ishak Buba dereke en fulɓe botiran tammi boturgo be ko gomnati ma bo dereke en men tammi dereke en fulɓe wonɓe nder galluji mawɗi e nanta gonɓe nder kawe ɓe botiran be ko gomnati tammi waddugo to a yi haala derke en fulɓe tan ɗon hunde may nde ɗo daami ko waɗi misalu en andi lalle fulɓe ɗon ba ujineje millionji 10 e gelle ma nder lesdi Nigeria amma botorago taskaramji gomnati dow fulɓe ɗo ko ɓe botorto ma amma bototoɓe ɓurata famɗugo go'o misalu to ayi derkejo pullo mo yaari hoore makko nde taskaram gomnati o janguɗo seɗɗa ko oɗo janga ko bo oɗo nder wuro o nani habaru to noyi haala fulɓe gonɓe nder labbaje duroɓe woɓɓe ɓe jangayi ha babal may hani gomnati numa laara linya bo famta hefta bo ko waɗi ngam go'o ko haala woodi taskaram ɓe timmini bala sare je hosugo yimɓe bana ujineje 500 ñande may miɗon numta mi yehi miɗon labbare feere on yimɓe ɓe minani ɗo bolwaka ɓe mbi ha jango e maɓɓita e website e internet way babal hosugo yimɓe kaza kaza ɓe pat mo janguɓe noyi nde mi yehi ha ɓe jangayi ɓe anda nde ɓe ɗo ƴamam haala gomnati mi wiɓe to gomnati ka ɗo habdanam jango am nani e maɓɓita kaza sey puɗi ƴamga ɗume woni internet ɗume woni kaza ɗume woni kaza to kamɓe no ɓe botortoɓe kugal may na ay woodi ƴamol ha babal may botortoɓe ɓe ɗon amma na ko toye ba hunde wande fotata dole heedi fulɓe kam mi andi e keɓay seɗɗa ha nder botortoɓe ngam ɗuɓɓe derke em reta to ala ɗuuɗi heewi ɓe ɗon ɓe jangayi ɗuuɗi heewi ɓe ngala ɗereji ɗuuɗi heewi windugo go ma yiya ɗo saɗi wakkere feere nden a tawa bo ɗuɓɓe kamɓe ɓe paalaki kanjum mbiyano ɓe paalorani dabbaji maɓɓe ko no ɓe paalori hamɓe be irin wato wondugo be leñol huwa kuko seɗɗa seɗɗa kombi maɓɓe amma heedi gomnati ɓe ngata hakkilo ha babal man ngam ma miɗo yiya no gomnati to yiɗi heɓa e botoro fulɓe andi pullo ka nane ma hunde go'o durgol o to a wiya wannayam heedi durgol en jogu to ɓe gaɗayno laabi feere ko ekkitinol feere ko larani heedi durgol jamanu ɓe gaddana fulɓe to heedi ɗon may fulɓe derken fulɓe botorto ɓe nana belɗum eɗi ko larani taskaramji gomnati waɗata ngam hande a waddi durgol jamanu marnoɗo nayi ujunere a hollimo durgol jamanu nayi 100 ke'imo o heɓa e ɓiraɗam go o heɓa e nebbam o heɓa e pendijam makko ɗam o ɗannini o heɓan bo wato kettugol makko belgol o heɓa e kusel makko nga o mari haaji o duray na durgol dillu ladde yo soofu wartu dillu ladde yo nasu nayi mema ngesa goɗɗo hande a wari heɓa mettanɓera be goɗɗo a jooɗoto babal go'o aɗo dura aɗon bo botoro be na'i ma ɗi dayayma ɗi ɗuuɗayi a torraki na way lekkiji feere ɗuɗɗi a sodata amma bo aɗo nana belɗo reskuma aɗon bo ñama aɗo yara a damaki to ngam may ɗo woodi lesse feere ɗon babe feere ɗon jotta reta fu to a waddi inde durgol si a nana to ɓe gadda haala durgol se ɓe ɗon mema e gadda inde lesɗe feere ha yaasi misala na mbima hande way Kenya ɓe dillani
to no waɗi en ngala nder. To a jarama ko ɗuɗa nda en hoosi taskaram ba suɓajo yaadu may bo ɗo sappa men ɓuɓe bannin nda emol ngol mi yiɗi emugo ma ha nder wakkatire seɗɗa ɗume fo rewtiral yahol yeeso dereke en woni ɓe fombina be nanta woyla? To nde min mi laati goɗɗo on tokko nder internet tan a laara hande a waɗa biɗitol a laara ɗo amma nde mi yahay mi jooɗi irin fombina lesdi e ko nandi be noon sey de miɗon janga miɗon laara dede biɗitol ngol mi waɗi mi laarata kam derke men ha woyla lesdi ha ɗo ɓe wala kuuɗe on ɓuri ɗuɗugo to no waɗi aybe may kam ha yimɓe ardiɓe na ko ha men derke en to a laari ɗuuɗi heewi derke en may ɓe ɗon nda ɓe hande to a yi derke en fa kawti fa jonta wa sey a yiya fijirde bol ɗon to ay fijirde bol to ummake kam a yiyay ɓe ujineje ɓeɗo hawti ɓeɗo narri ɗo kam amma ngare kawten ballen ɗo ko ngare kawten kuwen ɗo derken tokkata to wakkatiyel peetetel lutti ɗo yonandu ɗume a yonata ha dow ko larani dereke en be nanta ɓe handi wadda balla maɓɓe ha ngendam dereke en? To arande mi ɗon ƴonita derke en ba en goni ɗo useni en daro be wallugo ko'e men arande en balle ko'e men hedi laabi misalu na sana se to a reni gomnati an be hoore ma foti a huwa to aɗo be jamu fa wala ko a heɓata ha duniya ɗo se to ko a wala haaje to a wi mi waɗay to ayi mi waɗata ngam may waɗu an ya tawi mi waɗay bo mi laatoto a laatoto to a jarama ko ɗuɗa Yusuf Ishaq Buba min ɗoyla wakkati feere bo to min surgima a wara ngam a famtina ummatore ha dow ko larani ngenam maɓɓe so laaroɓe amin min waddi taskaram e suudu dada amma ragare taskaram suudu dada ɗum asawere hande min Aishatou Aboubacar wiyatamo sey seɗɗa.